Assalamu aleykum wa rahmatullah, Dunde Baba Adama. Assalamu aleykum Fulɓe, on calminaama gooto kala innde mum e yettoode muɗum. O ko Yoro Sow, Amadou Bator Sow ɓuri anndireede Yoro Sow. Ko weltaare artude ɗo e Full TV ngam yewtidde on, ngam aussi kadi tintinde on e famminde on holko min ngoni e dow mum, e holto min ngoni, e holko woni kadi programme Full TV. Caggal nde salminmi fansuuji ɗi fof, calminmi aussi kadi yeeɓiyankooɓe Full TV, e calminmi aussi kala to bi pullo waali, kala to bi pullo woni, Fulɓe Sénégal, Fulɓe Mauritanie, Fulɓe Mali, surtout Fulɓe Mali noon. Fulɓe Mali, mboɗo salmina ɓe no feewi, mboɗo jaarna ɓe no feewi, ndax sahaa kala min njejjitat haalde Mali, te Mali Fulɓe yontaaɓe nan toon, Fulɓe kadi, Fulaaɓe lamɗam kadi won toon, ko wayno Kaaw Boubacar Sow, mawnum Abdoulaye Sow, mboɗo salmina mo no feewi, no feewi. Mboɗo salmina aussi kadi Fulɓe Guinénaaɓe, Fulɓe wonɓe haa Burkina, Fulɓe wonɓe aussi kadi haa Côte d'Ivoire. Machallah, yettere Allah. Hannde amin Fuuta, amin Fuuta, amin Ceelaaw. Ko Ceelaaw min ngoni ni. Amin e tournée Fuuta 2022. Alhamdulillah, en puɗɗiima ɗum e bisimillahi rahmani rahim. Amin ñaagi Allah aussi kadi jokkitde ɗum e alhamdulillahi rabbil alamin. Ko yettere Allah noon, on majjaani kala to ndo temps dañi seeɗa, min ɓoccitoto, min ngara, min njiya banndiraaɓe ɓe, banndiraaɓe ɓe aussi kadi njiya min. Hikka noon kadi en puɗɗiima ɗum. Sababu nde o ko tout simplement arde yiide Fuutankooɓe, faamde holko ɓe njiɗata, faamde aussi kadi holko ɓe ngañata, pour janngo e jam so min ruttiɗi e bannge golle ɗe, min mbaawa anndude holno min mbaɗata haa min mbeltina ɓe encore une fois de plus. Équipe o noon nan ɗo, alhamdulillah, ya Baba Galle, Oumar Mbow, Yacine Sy, Fama, Mo Melody, Mor, caméraman, et aussi Sidi, joom batterie. Amin dañi surprise noon, mi haalni noon surprise gooto, woni Mayram Diop, kañum woni surprise o, et aussi ya Alseyni, ya Mbaye, ya Oumar Diallo. Donc toute l'équipe, toute l'équipe, toute l'équipe, mboɗo salmina ɓe, mboɗo jaarno ɓe aussi kadi, amin ñaagi duwaaw, amin ñaagi Fulɓe ɓe mbaɗana amin duwaaw. Et aussi kadi Chérif, joom perki, joom buuba, kañum jogi ambiance buuba o. Donc équipe o fof ko pour weltinde tan banndiraaɓe ɓe, et aussi kadi heewɓe kadi no mbiya mi Yoro, aha, minen dey, amin njiiɗi yiide mo nokku amen. Amin njiiɗi yiide mo aussi kadi diiwaan amen. Sinno ko sago amen, kala to bi pullo woni, min njettat ɗumen, min ndokka ɗumen juuɗe, kadi min nganndondira e maɓɓe, min jokkondira e maɓɓe, parce que ɗum woni faandaare amen. Mais on paamat, min mbaawa ummaade tan min ngara e wuro, taw a noddaaka heen. Min mbaawa arde e wuro aussi kadi min mbiya, aha, min jouat théâtre, taw a noddaaka aussi kadi e wuro ngo. Donc noon, surtout banndiraaɓe Fulɓe wonɓe diiwaan Bunndu, haa yetto Kidiri, Kidira, du moins, haa to en Gudiri aussi, haa Tamba, hikka amin njiɗi yaade haa toon, tawoyde kadi Fulɓe wonɓe toon ɓe, Fulɓe wonɓe Ɓunndu ɓe. Donc noon Ɓunndunkooɓe, Ɓunndunaaɓe et aussi kadi Kidiranaaɓe e diiwaan o fof koye mooɗon heddi. Pour Yoro ara e wuro ma no weeɓi haa maayi. A ƴettat numéro o, 77 410 23 04. 77 410 23 04. Ɗum ɗo noon ko petit documentaire pour hollitde on tan min naati Fuuta. On njii image uji ɗi, laawol ngol haa no min njetti. Sahaaji muusat noon, kono ko mbelema, ko tampere mbelema, parce que neɗɗo no tampa e huunde taw alaa heen mbelema. Mais minen, nde ɗo tampere ko tampere mbelema. Donc amin ɗo henna noon, amin ñaagi duwaw, amin ñaagi aussi kadi duwaw vraiment Allah rokka amin doole, Allah rokka amin kadi wawde yettinde anniya o. Voilà, ɗum woni première partie o. Eyyi, joni haal. Ça va, boy? Ça va, ça va. Mbaɗa tampere? Jam tan. Nice. Mawɗum. Janngude, dañde gel. Janngude, affaire ngamri, affaire ngamri, ngamri, no, holno mbaɗatmi haa mi am nde debbo? Eyyi, c'est vrai, won kadi wiiɓe, mboɗo yiya ɗum ni sahaaji, Mor an mbaɗowo mo question o. Mboɗo yiya sahaaji commentaire uji ɗi ni, won mo kettinmi heen, ou bien won ɓe keptinmi heen, parce que ɗum aussi kadi no welami, no welami, fulɓe ɓe min gollana ɓe haa para ɓe ngadda heen yiyannde maɓɓe e bannge commentaire uji ɗi, parce que min mo njiyata ɗo, mi woppata commentaire gooto. Kala ko neɗɗo haali e golle ɗe, mami yurnito ko haali ko, so taw ko appréciation, alhamdulillah, so taw ko critique, critique ko deux choses, il y a critique positif mo ngannduɗaa a janngat heen, il y a critique aussi kadi mo ngannduɗaa ko négatif, joomum no yiɗi critique de tan, ou bien no yiɗi hollitde ella tan, yaltina ella. Donc ɗi ɗon kadi, amin njiya ɗum, mais aussi kadi, ko noon yaari audiovisuel wayi noon. A waawaa waɗde satisfaire tout le monde, mais taade la majeure partie ou bien pourcentage o, hay sa waɗi satisfaire les 50% ou bien 60%, alhamdulillah. Mais nelaaɗo e hoore mum dañaano 100%. Et puis, minen noon komin almuɓe tan no yaha. C'est vrai, il y a des demandes, pourquoi Jarabi arani? C'est vrai, min jooɗino, min mbaɗino lancé aussi Jarabi, parce que Jarabi, min windi ɗum, comme no mbindumi scénario uji ɗi fof. Je pense que ni fulɓe ngoowi inde scénario o. Voilà. Wona scénario tokooso aussi, kadi wona film mo ngannduɗaa ko film tokooso, mo ngannduɗaa a ummoto tan mbaɗa ɗum, ou bien des petits moyens a waɗat ɗum. En mbaɗino ɗo vidéo parce que je voulais même pas faire oɗon vidéo, mais avec des conseils, avec aussi kadi yimɓe ɓe mbiyami, aha, Yoro, taade aɗa yiɗi gollande fulɓe, il faut que anen ƴeewa renndinde e fulɓe ɓe golle ɗe. Raison pour laquelle min mbaɗino oɗon émission haalde Jarabi avec Djiby Tall, que je salue de passage, pour haalde aussi ko faati e Jarabi, holko liggoto ɗum, hol détail uji mon namdoto. Merci beaucoup, alhamdulillah. Nde min mbaɗi lancé aussi kadi fulɓe nootima heen. Nootiɓe heen ɓe hay commentaire uji, waɗde duwa wiide, aha, yo Allah yettin ɓeen, hay ɓeen waɗi participation mumen. Fulɓe mbaɗi heen doole mumen, won waɗɓe heen doole mumen, mais Allah waɗi ko waɗa ko wawa waɗde film o. Ɗum tagi Jarabi arano oɗon moment, parce que so mi ƴeewi cotisation o fof, haadi ko presque 500 000, 500 et quelques mille ɗi ngannduɗaa, je pense que wawa waɗde ni restauration Jarabi saka goɗɗum quoi. Mais yawaka aussi, yawaka, parce que sen mbaɗi ko wayi ni, so min dari min mbi, aha, minen de amin jiiɗi waɗde film, e film o amin jiɗno waɗde, min ngalano doole mum, ɗum haadi min waɗde ɗum. So fulɓe ɓe dari wi, aha, pourquoi nde ngannduɗaa alano doole, a hollitani ɗum fulɓe ɓe, fulɓe ɓe nannga heen, nden min dañata ko min haali, parce que nden wonata ko goonga. Raison pour laquelle nden yimɓe ɓe mbaɗi amen conseil, aha, mbaɗe lance ɗum e chaîne o, kollita ɗum fulɓe ɓe, wasata ɓe mbaɗa oɗon film. Allah na seedi mi yiɗano waɗa ɗum. Mais après min mbaɗi ɗum, cotisation o, mboɗo salmina grand Moussa Diallo, o waɗi heen doole mum no feewi. Mboɗo salmina aussi kadi Arwa Sy, toon to Amérique, o waɗi heen kadi doole mum no feewi. Mboɗo salmina aussi kadi sohna Mayram Sy, mo groupe Yiɗɓe Yoro Sow, waɗi heen doole mum. Groupe Yiɗɓe Yoro Sow mo Doondu waɗi heen doole mum. Won nulduɓe ni 20 francs, woni woni bunnay, won nulduɓe 1000, won nulduɓe 20 000, won nulduɓe. Donc, mais fof nde renndinaama, haadi ko 500 et quelques mille. Et puis, hawruno aussi kadi korka no ara. An Fuutanke noon, won commentaire gooto biyeteeɗo Fuutanke, ko omo acca seeno hakkille no feewi. Omo waɗa des commentaires aussi kadi positif. Omo waɗa des commentaires aussi kadi pertinent. Mboɗo soynoomo kadi bannge goɗɗo kadi omo waɗa commentaire uji e haalde e développement leñol ngol. Mais mi yii la fois passée commentaire gooto, o wii so njiɗi ni mboɗo waawi waɗde capture d'écran ko mbaɗnoomi participer e jarabi ko pour hollitde oto addana e amen koɗo bewɗo, ngaddane amen jarabi. Kanko tan njiɗmi famminde seeɗa ko waɗno participer ko. Amin jaarnoomo heen no feewi, no feewi. Jaraani ko mo waɗa capture d'écran. Le fait que omo waɗa commentaire, le fait que omo haala miijo makko tan, min mbaawa yoɓde mo ɗum. Amin jaarnoomo heen kadi no feewi. Mais yo faam aussi kadi film ou bien série, wonaa moyen ji tokoosi waɗat ɗum. Wonaa des centaines de mille mbaɗat ɗum. Film moƴƴo, film kadi jaaduɗo e jamaanu, ko des millions waɗata ɗum. Donc, minen noon, objectif amen, avant tout d'abord, wonnoo ko Full TV dariima, yo min ƴeew holko min gollirta, ko wayno kabirlooji, ko wayno caméra uji, ko wayno son, ko wayno lumière, et puis matériel audiovisuel, wonaa matériel beeɓɗo, parce que caméra ɓurɗo famɗude aɗa sooda ɗum 1 million et quelque. Donc, min mbaawaano ƴettude aussi kadi on moyen, min mbaɗa ɗum. So min mbaɗi heen aussi, après, Full TV daroto, parce que min dañata matériel mo min mbaawi gollirde quoi. Koɗo bewɗo won wiiɓe aussi kadi min njeeɓino koɗo bewɗo. Pourquoi oɗon ngartira ɗum? Koɗo bewɗo so on ƴeewi, kañum adi aussi kadi e chaîne Full TV. Min mbaɗi ɗum. Allah waɗi noon min mbaɗi heen aussi kadi publicité. Mais publicité o no wonno caɗeele, parce que publicité o peut-être yaltino bannge goɗɗo, yaltino bannge goɗɗo. Raison pour laquelle YouTube waɗaani chaîne o monétisé. Donc YouTube koko bloqueno chaîne o, amin goppuno chaîne o noon, chaîne o na yaha. Amin goppuno aussi kadi Full TV, Full TV na yaha. Mais on njiyataano heen publicité, on njiyataano heen hay dara ko faati e YouTube. Donc c'était tout juste min fawatno ɗum pour banndiraaɓe ngannda chaîne o ça existe, hay so taw ko perte ma, min mbaɗa ɗum. Donc no min mbaɗi dewgal, haa dewgal yehi haa épisode 11, 12, min nganndi chaîne o waɗi contenu, ɗoon min ngitti koɗo bewɗo. No min ngitti koɗo bewɗo noon, nden YouTube waɗi reconnaître vraiment Full TV. Après, min jooɗi presque hakke 1 an koɗo bewɗo naataani e chaîne o, min njejjitino ni koɗo bewɗo. À un moment donné, min jewtidmi taada chaîne o no jogiiɗo sécurité o, min jewtidi heen. O kaalanmoomi holko tagi ngettumi koɗo bewɗo. No wiyee Monsieur Lo, mboɗo salmina mo no feewi, no feewi. O wi kam ɗum wonaa caɗeele, ko publicité wonno. Publicité o ittaama, ɗum tagi koɗo bewɗo arti e chaîne o. So a ƴeewi ni, min perti heen épisode aji tati, parce que koɗo bewɗo tan ko 16 épisode, e ko waɗa diffusé ko 13 épisode. Pour wiyooɓe, min njeeɓino ɗum ɗo, min njeeɓino kala ko njiiɗon tan e chaîne o, won ko saabi ɗum. Mi wonani ɗo noon pour mboɗo victimise ou bien mboɗo waykino ou bien mboɗo ɗum, mais njiɗmi famminde aussi kadi renndo ngo, aussi wona aussi kadi ko ngowanmi mboɗo waɗa ɗum, parce que sa wi kala kaalɗo huunde, aɗa arta, aɗa jaabo, ou bien aɗa laɓɓina ɗum haa laaɓa e hoore makko, a wawata waɗde ɗum tout le temps. Donc, mais je fais cette vidéo pour famminde aussi kadi yimɓe sikki, oto yimɓe sikku e ko faati e jarabi, million ŋaaji naati heen. Oto yimɓe sikku hay 1 million naataani heen. Donc, oto hay gooto wi wayi holko tagi jarabi araani, jarabi araani. Mais jarabi araani, kono minen to doole amin tolni, amin ƴeewa aussi kadi waɗde vraiment addude touche amen e développement de la culture pulaar. Woni holɗum? Après, il y avait Korka Ka. Min mbaɗi investir e Korka Ka. Vraiment, kaalis mo ngannduɗaa ɓuri presque 2 millions, 3 millions, jiidaa e aussi kadi ko mbiyanmi ɗo henna ko jiidaa e njoɓdi artiste aji ɗi. Donc, so a ƴeewi 500 000 mo waaji ɓe tottunoo ko, Minen min fawi heen 1 500 000 pour waawde waɗde korko koɗo e korko Yoro e bébé Aïcha. Jiiɗa aussi kadi komin wona njoɓdi, komin totti artiste aji ɗi ko. Donc ɗum ɗon fof minen min njahat bannge goɗɗo, min liggoo ɗum, min lijjita ɗum, min tampa heen, min ngara min ngaɗa ɗum e pulaagu ngu. Wona wasaade, wona aussi kadi yiɗde yimɓe, mais ko pour paamon tan, golle ɗe mbeeɓaani aussi. Kono mbirnoomi ni, e début ne min mbaɗi Full TV, minen min ngona des fonctionnaires, minen min jogaaki des milliards, min ngonaani par exemple e laamu, minen koye mogo min ngoni. Mogo ngo noon, amin mbaɗa mogo e bannge wolof, amin mbaɗa mogo e bannge pulaagu. Bannge pulaagu ngu noon suwa yoɓde. Min mbiyata yoɓata, kono suwa yoɓde. To no yoɓa. So min njehi to, min golli toon, hamin dañi toon huunde, min ngaɗɗo ɗum e bannge pulaagu ngu, pour bannge pulaagu ngu waɗa développé haa janngo e jam waawa yoɓde min. E safami, ko noon affaire o yaari, mais e gargol amin Fuuta aussi kadi, à chaque fois amin addana on njooɓaari Fuuta, kono mbirnoomi on ni, bientôt, inchallah, ma on njii bande annonce Assimi Fanta. So mi wi Assimi Fanta, innde nde ma haaw heewɓe aussi, ma mbiye holko yiɗi wiide. Innde nde ko innde acteur, actrice principale o, mo ngannduɗaa, comme no mbirunmaami ni, film o noon nawar, dañat français, en même temps aussi kadi pulaar, tournete aussi kadi ko ɗo e nder reedu Fuuta. E chaque wuro momin ndewi aussi kadi mamin dañ toon séquence uji, l'histoire de immortaliser aussi kadi woni holɗum, image uji ɗi, image mayata ɗo e duuɓi 100. Donc waɗde immortaliser ɗiɗon image uji, min ndenda ɗum e Fuutankooɓe, min ndenda film o aussi kadi e nder reedu e Fuutankooɓe. Donc Assimi Fanta nana ara, nana e laawol. Et puis, voilà, so min ngummiima heen aussi kadi, min ƴeewa addude goɗɗum, min ƴeewa addude goɗɗum, haa nde doole amen rokki amen waawde waɗde jarabi, min mbaɗana on jarabi. Mais faame hay so jarabi araani, tout le temps amin golla jamma e ñalawma, holko min mbaawi addande on pour weltinde on. Et puis paame aussi kadi wonaa jarabi tan won ɗo, y a d'autres scénarios ɗi ngannduɗaa nan ɗo, y a Nimso Gilli nan ɗo, y a, mi waawaa wonde ɗo mboɗo lima, mais scénario uji ne keewi, parce que minen, so min njahaani golloyde tan, amin e galle, amin mbinndana on, amin mbinndana on holko min mbaawi addude e bannge développement. Haala ka juuti noon, mais c'était tout juste pour addude quelques éclaircissements. Wona aussi kadi victimiser, par exemple, yurmikinaaɗe pour yimɓe ɓe njurmoo mi. Non, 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 non. C'est tout juste pour famminde yimɓe ɓe golle ɗe holno yaarata, et aussi kadi ɓe paama weeɓaani. Donc, voilà quoi. Aussi kadi, mi wona juuɗe ɗiɗi, mi wona juuɗe tati, ko mi juuɗe junngo wootere mo ngannduɗaa, vraiment, neɗɗo aussi kadi mo wonaani hay dara, mo alaa hay dara, wonde aussi kadi e etaade. Donc, je pense que neɗɗo ko aussi kadi so mo woni etaade e huunde ko ngannduɗaa ko pour ɗum, il faut que mi, voilà, artira heen des éclaircissements pour goɗɗo peut-être nuldunooɗo 30 000 mum, waasa wiide Yoro de mi nuldi, o ñaami kaalis o, o waɗaani ko wiinoo ko. So timmino ɗum tan, ou bien so timmino feccere mum tan, ma on njii minen min ƴeewa vraiment waɗde heen hay so taw ko huunde pour vraiment addande ɗum leñol ngol. Mi salminii on, mi juuriima on, mboɗo yaafno mon aussi kadi so taw mi haali ko feewaani, mboɗo yaafno mon aussi kadi so taw haala ka ooñiima ou bien, voilà, rewaani laawol. Et puis, neɗɗo timmaani, peut-être aɗa yiɗa haalde A, haala ka ooño haa yetto B, mais paame anniya o ko c'est tout juste que pour, voilà, waɗde partage avec fulɓe ɓe. Mboɗo salmina noon aussi kadi yaaɗiɓam ɓe, équipe o fof mboɗo salmina ɓe, mo limi fof juumat. Mi salmini aussi kadi sohnaaji ɗi, mi salmini jeewama Maymuna. Mboɗo salmina aussi kadi vraiment limbelam woni Aminata, debbo mo Cilɓe Mbañ Samba. Vraiment mo ngannduɗaa hannde so Full TV dariima, omo jeyaa e conseil aji première e wiide mi wat Full TV. Je pense que ɗum mi ɓooyi haalde ɗum. Et aussi mboɗo salmina Mauritanie naaɓe aussi. Mboɗo salmina Mauritanie naaɓe no feewi, no feewi, no feewi. e nannguɓe e Full TV e bannge hakkille, ko wayno Samba Niang MC Baabi. Mboɗo salmina mo tout le temps e doole mum, e tout le temps wonat koye wiide mi Yoro waɗir ni, wat ni, essaye waɗde ni, essaye waɗde ni. Ɗum c'est des choses ɗi ngannduɗaa a waawaa yoɓde joomum, parce que ɗum ɓuri des milliards. Aɗa waawno yiɗde naatde e kooce, oɗon conseil hannde walluma haa mbaasa naatde e kooce ɗe. Mo limi fof juumat quoi. Baba Dia depuis Mauritanie, Baba Galle, le manager, et en même temps aussi kadi artiste, vraiment toute la famille et encore une fois, Fulɓe Mali, Fulɓe Guinée, vraiment merci beaucoup. Continuez noon waɗde abonné e chaîne o, parce que min njiiɗi haɗa amen ummaade e Fouta, min njetto les 100 000 K, woni les 100 000 abonnés, parce que en natti woɗɗude toon, amin e 80 000 abonnés. Mboɗo jarno on no feewi, no feewi e ɗum ɗon, et puis continuez waɗde ɗum, parce que inchallahu rabbi on dañata heen nimso, et puis kadi ko gollande leñol ngol tan tagi amen ummaade. Holko rokkata amen doole woni holɗum? Oɗon mbaɗa abonné, oɗon mbaɗa partage.